Baba Gallé. Mballa bari kullu. Min nodduma. Nala selli. Alhamdulillah. Mbaɗone korka ka. Min gondi hen. Allah jaɓanen. Amin. Allah jaɓanen. Sen mbaɗi ko moƴƴi. Min andi min joni yimɓe kulɓe gari mbatti wi komi kangal. Imin mo kawrin fof hay so min calmodiri mbiyami ko yo Allah jaɓanen korka men. Sen liggima hay. Kadi korka noon ko ɗum yimɓe poti juwade sa andi seɗen taƴi mbiɗen ko wiya wi allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afɗartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu nde puɗɗa yarde walla puɗɗa ñamde tamoroje walla an andi ko mbatta ɗum fof noon koye duwaw ɗum woni noon lewru korka ndu tan ka suwa ɗanade duwata eyyi moƴƴi ko foti ko liggade tan wallay liggade wallay liggade sa doyima liggaki ma heɓ ene moƴƴi no fewi accude buruntagu ngu accude wonde burguel keete accude wonde hen domburu ngata wurta ɗum ɗon fof de ne foti woppede so woppama ɗum fof kay moƴƴani lewru ɗum fof ɗum kay moƴƴani hay so wona lewru korka sah lewru korka kono noon min noon an hay goto bettanimi e aduna so wona an honon an o mo kaldani ɗo min an mo joddimi mo noddumi ɗo mboɗo dañi mum haajo immin ko mbanmami min mi meeɗa sikkude aɗa wawi waddemi ko wayni kono noon deke aduna dal oto hoolo hay goto on selli bandiraɓe mbeɗa wi ken mbeɗa wi 20 mbeɗa wayno duubal haydara la ko heeɓimi koko mbaɗami muusimi jiimi pawmi hen yiteram kono haydara mi wondani ala ko jotimi haydara bisimilla mbeɗa heeɗima Baba Gallé heeɗima min mo wino mbeɗa wawi waddemi ni fof mbiyami ɗum ko haalani gonga oɗo ɓi assuo guittuɗa ɗum dokkuɗa mootu an komin mbanma an ɓiyamo taw ko jandi ene wawi haɓɓude ɓiya suwa tawi ko mbaadi ene wawi haɓɓude ɓiya suwa an holko caloriɗami ha caliɗa ɓiyam jaaha aɗa itta ɓiyam ɓi asu aɗa rokkoya ɗum moodu ɗiyam o no jooɗi ɗo te on woni mawɗo an to pawɗa ɗum Abou nam noddirmami ko jaam en jooɗoro jaam de ne moƴƴi saabu joom galle o ari fanki jaam gonga e gonga ɓimi miftindemi nodduma wallahi ganda gandi joom galle ari wallahi o wima kadi o bismoma gonga eyyi kadi mi holluma kadi mbiyanda ko e galle ko yewende e heege comme joom galle ari a koko ala ɗum ko addi heeƴi gogo no mbaɗɗa aɗa selli so o kay hayso bismakimi oɗo ko ɓi baba tengere ndeysan o ko moƴƴo mo nene ko degui oɗo wawa bonde ndeysan jeere yahama cukalel ngel yeehi jeere cukalel eyyi minen kam andi korka ko ɗo min mbaɗi ɗum ha lewru ndu nane feccima presque ñamde ala yarde ala ndeysan ko heege tan e ɗom ko woni e oɗo galle aɗa andi galle ko guuraji ɗiɗi woni e muɗum e caggal gawri ndi ko yewtere fijirde e jaleɗe ɗum ala ɗo e galle he omono jogui kursel makko tan mo tummini mo huccite jomiraɗo te kala ko o halta gonga o halta gonga kadi te koye lewru korka wona shahru ramadan al moubarak lewru ɓuura lewru yurmede haada arti noon jinmi ko e raɓɓikinade tan ko galle o wonta normal yimɓe ñama kara yimɓeɓe jewta yimɓeɓe jokkodira jottodira nde tawno ɗum ɗo ko jokkude en ɗam oppude galle muɗum ara e galle sehil muɗum walla ɗum ko jokkude en ɗam wallahi mawɗam ha ɗum so neɗɗo yiɗum ne hani hen weltade vraiment kono noon kanko o wayno kono o welaka komin gari ɗo ko woni o welade ala par ce que won gueɗe ene paasi ɗo ɗum kam jarani hankkadi dartude e Abou Thiam ne heewi wiide rawandu willirta laaci ko ɓenni ko yo woppe yo yaah eyyi kono kam yooɗani eyyi joni etoɗen fewnidde moƴƴinen ha moƴƴa haada arti yomin ñaam yomin jar min kam ko ɗeɗo guiɗɗi tan dokimi ki jottimi e aduna ceerno aɗa andi debbo woni galle gorko wawa e galle haydara wawi tan ko raddoyde adda min noon mi ɓooyi dahar seeɗa kono noon halpulaar wi sa itti tan holko maayi sa ɓooyi dahar tan hokko nannguno ham toon joni noon mi arti mi arte gallam so tawi kadi lekki koko ɓolno hande ko wiltat ha ɗum de min jiɗi ɗum famam koygal waral hirtakimo wattanimo kumtanimo wona ɗum min mboɗo andi ko adi fo ham wendinimi ma waɗ kumtar ndi gertoɗe ɗi kam moƴƴi wona kumtare wallahi gertoɗe ɗi kayni moƴƴi kumtare pompiteer ɗum ko yaade hen wallahi waɗe comme no mbaɗa fi eyi wallahi ɗum moƴƴi wona ɗum kewma heɓa nafki eyi wattani mbaɗen maaro rane o tal war ko suul
taw liɗɗi maayo gani wallahi wallahi kejjaandi ƴewa ko jiɗɗa mbaɗen wallahi kejjaandi somi dañi kay tew payɗo tan waɗama tan no ɗumanaji ni waɗe mburiyal tan taw gandanɗa hoore maɗa ko mburu itaɗa humti sikku ma kilo ji yoni kilo ji tew ma wawi wonde comme ça no wawi wonde kejjaandi ene wawi wallahi ene wawi wonde kejjaandi min moy komi kejjitoɗo ka kejjitoɗo wallahi on andi ɗum wala probléme an to Modou woni Modou gilati jamu mi yaani Modou Modou dari ɗo nde omo yaa galle kawmo ken hornoyaɓe galle kawmo ken min tan min goto woni ɗo ala caɗele kadi tono nehno holto pawɗa ɗum aha noon ko pulaar wiyata ko gorbi paahi malaw ayi ko wiyete ko guiɗo sehil gaño ko cohlinowo an noon koye ɓen jeeɗa est ce que Allah ni ka dumburu ngata wutti ni onon bandiraɓe julɗum mbura hawnani eɓe ko min humanta mo humanta humanta wona ko Modou eyyi Modou humanta i joni noon ko Modou mo yiɗata mo yiɗata wa Modou yiɗata i so Modou ɗaldanoma yidde mum wona toon faya Allah ne seedi an ko an suɓani Modou ko an laɓani Modou ko an totti Modou woto wat min haydara hen mi majjani ay min oɗo mo jeeta min mbeɗa woɗɗi ha guede min kala mo yaɓɓi gawri ene andi ko gawri yaɓɓi min neɗɗo yaɓɓiti mi andi ko yaɓɓi woto wat ma ɓurani koreji noon ala to mbawɗa ɗum yewde woto wat fo mbeɗa andi hakkundemi Allah wona gaji andi fo mbeɗa faami kono waɗɓe ñaaɓel mon oɗon mbaɗi ñaaɓel mon oɗon mbaɗi tamande mon oɗon mbaɗi mbuuɗu mon oɗon mbayi no ñaakini oɗon mbaɗi ɗum ɗo coalition mon min noon haydara la ko mbawon ɗum caggal Allah subhanahu wa taala onon fof son ji onon wuro ngo kala so yiɗi heere banggue hay goto ala bandiraɓe julɗum min najat a najani ko an waɗi eɓe min waɗani ƴew waɗi yo waɗani yo ƴami yo ƴamani rokki yo rokkani songal waɗi taw mi wona urur Allah ne seedingal waɗan noon songal waɗi yo ururɓe cooɗomi Allah ko tambino almani Modou ma human cukalel moƴƴi humadde wona maw human ha wela ha safa kay ma en kaltir ɗum Allah ne andi mo wel wallahi mo anda ko ɗum aɗa wulla tan ɓeɗe yiɗima aɗa luukata no pam way min luuki aɗa andi ma majjani tabina way ala majjude ala andude ala majjude ala andude way hakkundami malab hakkundami Allah ƴeew mo human oɗon mbaɗe laɓol mon oɗon cendo oɗon mbiya oɗon ƴakka heeñeram malab hakkundami Allah malab ƴeew mo human mo haɓe te reedu puram yollu ko funeɓe tato reedu fune aɗan ndu funeɓe tato am ƴeew ko mbawɗa hen saɗa wawi haalde Allah wayo Allah yiiɗa Modou yiɗi nobani ɓiye oba o nobani ɓiye wayi o nobbi ko ngello wi o yiiɗi o wi o resata o resata ete maɓe dañjo ɓiɓɓe maɓe dañjo funeɓe ko wondima henan ɓiyam nobaka so ɓiyay nobaka min ko wonti kamen yaa to ceernaɓe to lorama way yernumo leɗɗe walla jarnamo telke kaɓɓanamo telke on meeɗi ɗum ɗo bandiraɓe joɗi ɗum won ɗum ɗo ono o toñi kam ha hakkude mi Allah oɗo toñi kam min komi Allah so walla oɗo aduna weeɗi ha hakkude ma ƴeewa ɗo aduna a yara ha ɓotan ko belɗa fof kaala nde tawno ɗemɗe ɗe hannde ngala koros fermeture crous walla tan labogal ɗum woni ko neɗɗo wela fof haala guire ko belɗa fof jeyate ƴeew a yiyat tan kaala mojjima alam hakkudem Allah ma alam ɓinguel an mi wala caɗele mi yoya eyyi ɗum ne moƴƴi toon hoori Korka jurto yarat ɗo ɗum ne moƴƴi ñande no winoma arta kayraɗo noon hollani yidde artude mo mi waɗi won toon eyyi ɗum ko jokkeren ɗam kadi haade mine Modou dana matam wonno alma galle Abou Thiam to kawmo te Modou ko gorko moƴƴo ndeysan kono moƴƴo ɓuri moƴƴu tan ko moƴƴinane Modou dal omon toon o ñamama hawlaɓe jiɗɗa wiide Modou kay ko sa wiide tan o wiya ko kaw makko kamɓe jiiɗi yumma e baba kamɓe jiiɗi baba nagam minen jiiɗi yumma e baba kono hono woni kami artere ɓiyam Modou yo ya salmina kawmi kono so salmini kadi wali ɗon balɗe ɗiɗi yo arte galle mum eyyi ko ɗum woni lawol kono jibina ko ɗum woni lawol kono kawiraɗo o yiiɗa o yaaha kawiraɗo o yiiɗi ko yo won ɗon dépense wona horsinde o horsinanimo horsini ko poche makko ñande o fini ɗo tottade dépense o wiyatmo door Abou Thiam Abou Thiam c'est un criminel c'est un criminel Abou Thiam wona ko itunoma toon wona wonde fof mami noddu Abou téléphone mami noddu kadi Modou téléphone mi an anda haydara sa haaldama jaɓata a janggana finana faama a janggana ƴoƴani koye korko gonɗo an korkane so wona heccaki mbiɗa ɗo ko hay goto aɗa ɗo a heɓani capanɗe joyi namɗa ɗum ɓendi
ɓenni kay kono sifton ko nde mbiyata ɗon ne ka ala probléme joni deram ala probléme ko jiɗ kala an kala ko jiɗɗa e galle inchallah rabbi ma heeb yoppade probléme cohluɗa fof ma heeb so tawi ko ñamde kam wonno ma ñaama ha kara ma wotto ma hirto ma hasto ma lelo ha ɗoɗuɗa pama joom galle arte galle muɗum joom barne jewte aduna de wallahi guston jewte aduna de ñalammaji aduna yewtete guston ɗoyli aduna ko fitide jaleɗe yewtete ɗum woni hen goppon carte ɗe e lidoji ɗi ɗum tan ñaagui moon arti ala ɗum ala ɗo e galle dakka jof feere ko dakka koor rek ala ɗum ala ɗum ala kor ɗum ala e galle he mi haalanma ɗum ala e galle eyyi joni mbima ko wawi wonde fof mami noddu Modou téléphone mami noddu kadi banam gorko téléphone min kalda ko wawi wonde fof mami andu ɓiyam kam ha toon woni kam minen komi gotum kono holno wayata kam ɓiyam kam ma ko wawi wawi yiidimi kam noddumo noddumo téléphone noddumo kaldon mami noddumo so gasani ɓe ñamanmo hawo laaɓa aɗa yaani aɗaɗa yaa eyyi wiya nder to jomo follere mbatten malle kosam wat follere mbaɗa kosam mbaɗa kafe mbaɗa kadi tawan waɗi ɗumnajo ko haalata kadi ala haydara ala probléme même waɗi foof kanko de o yiɗa tan hay goto ñaama atay kay waxto jarani atay aha kay so atay kay sen ɗumini tan après ko atay fawto hen ko lipton kama yana jaro lipton seeɗa lipton waɗa yara lipton eyyi wallahi waɗa hen kenkel ba ala kenkel kam mi forani hen ko kafe tan e lipton eyyi e atay wallahi e mo jara probléme guila hen fof waɗe banggue inchallah e tufam nam waɗa banggue e galas o e so tawi mi fi bana famille mini après mi aɗa fama tan so Allah jaaɓi kaw jarama seydi merci c'est la vie est comme ça tout passe dans l'espace mais toujours le souvenir an ka bagli an ka bolon bagli aw nani mbarɗa jarama pour le bonata fran bonde Allah bonni oɗo jarama yalla yom moƴƴere mbaɗɗa ɗo sattinimo lewru ngu ala uni wallahi o ala uni kadi o woɗɗo wona ɗo ummi loobali manda sange koye honɗo ay ɗo ko gummotoɗo ɗo kanko mbaɗa waɗan ndem par ce que kadi paama hammadi ñamde wona yo bonde kadi korka fewɗa wona kadi ñaame kadi ƴeew ko lewru ndu kono mayuru kadi lewru ndu ne woɗɗi ɗum haalama tan dañima kumtani o yarata ko café baɗɗe meew café baɗɗe meew min so waɗi ɗum waɗanta mo ñande ko soodi ko mburu makko e kafan makko baylilay ɗo bonni ɗam komo jogui hoore makko o jiti café baɗɗe meew ɗe o jiti guerte codomo guerte kam uni fammi ay jiiɗa ɗo jaɓɓade koɗo tiiɗani o dusɗako de ala mo dus o hoɓɓe nan ɗo a wawa dusde en duuso mayi duuso wallahi mayi ko muñal wawi ɗum jaɓɓade koɗo et puis sa rentaki o bonnuma o bonna hakkude ma joom e bande gorko no bonnata min mo haalen ko haalen kam hakkude ɓe endama gorwa nadde hen o bonnat ko Modou woni to ko welanimo konko walano ƴewdem de onno ƴewde ko Modou sin sahmo ko Modou yo ar ɗo eyyi Modou ɗum tawi ayi Modou woni an woni Modou fof gotum o ƴewani kam Allah andi bande oɗo ƴewani kam o kala ko naati intérêt makko eyyi Allah ko moƴƴu yalla wonen sutur tan alors surtout onnen deeɗo onnen kokka mi joni somi yeehi kono noon mbimami kam mi yiɗa ɗum kam carte ɗe kam mi lidoji a arti sa wawi julde a wawa lero ne jaggam ɗum ma ha juuɗum so adema haala wimo ka ko gorko manɗa ñohowo ñohode moƴƴere ñohowo o muñ ñohode moƴƴere kokka korko kam hokko min mala yaafa kam par ce que so haalmi yeeso makko eyyi ko moƴƴi gam kala caggal ɗo fañuti kadi bakkude jiɗi mbaɗi leytirma Allah yaafo yo Allah wonen sutur tan amin Allah wonen sutur joni a yahat gartama Allah ni min kam joɗɗo ha holde waktu yon tan mi yaa kadi ceerno Amadou Alfaro mi saggitoyo eyyi min kam mi yam ƴettawi cullal ngel arti jeere mi ƴeewa sagginde bottandi en kewani wol kumtata tan mbota jarani ala defet tan ala defet ko sakke ala mayi jooɗima wat kumtari ina muusi wat kumtari mayi jooɗima dañani kumtari ndi joni waɗum tan ɗumɗo korto eyyi moƴƴi ala probléme anani ala probléme yimɓe gorto hen kirto hen inchallah ɗum tan mbaɗen inchallah a kadi jaari nebam waɗa ɗum waɗam Hamza ha mo yiɗi ɗum watte ala waɗam Hamza neɗɗo Allah fayi o en galle kay ma wuuro seeɗa amin hono nde kam